So ndaneeri seere ɓaleeri, leelaani booɗal yurmeende feeri feeñe winndere. En njetti Geno joom ngal buuɗal yurmeende, en njuule Annabi men ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Ɓiɓɓe fulɓe renndaaɓe nguurndam, wonɓe e jookli winndere kala, nde duunde Baaba Aadama, nde konneɗen hakkunde jeeri e waalo. Moni kala en ngari haa ɗo mum, en mbi ɗum mbaara fine jam, ɓi pullo. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, ɓataake jam, ɓataake renndo, coomtaaɗo ene yaada e buuɗal yurmeende, ene tacca weeyooji, moni kala ne jannga heen ngonka nguurndam aduna. Aduna mo waylo waylo, hono no joom deftere lugha wino, "Waddaharu binnasi qullab." Aduna e yimɓe ko bahlitorgal, so wiyaama aduna ko enen ngoni aduna, ko en jikkuuji dooño. En ngalaa sifa ngonka e kala sahaa ken waylotooɓe, sahaa yaajeende e sahaa faaɗeende kala. Nde tawnoo ɓerɗe laamiima, ɓeeɗo henna yimɓe o sahaa mo ngonɗen, moni kala wonte caalli bellanteeje. Ko niɓɓiɗi wi kunus, wota fay hoore ma, leelata ngontene leelawal. Ko ɗum saabi hannde kala ko suuɗanoo, kala kadi ko wonnoo suunde ɗo Geno wino cuurondire, woto ngaybondire, nde tawnoo onon kala ko neɗɗo gooto. Moni kala tiggi ñooke mum haa tiiɗi, e diwi jooɗi heen, ne ñookta ñooke janane. Ko ɗum saabi hannde hay on tigguɗo ñooke mum haa tiiɗi, ene tiggita ñooke janane, mbele ne weeña joomum, on ne kadi hannde woni tigi koye weejayru mawndu. Wasiyam tentuɗo faade e renndo fulɓe kala, neɗɗo yo artir haqqille e hoore mum, salo weññude banndum, salo hoynude banndum. E ngannda kala mo koynuɗa, koynuɗa ko hoore ma, sabu kala mo mbiɗa ko boni, mbiɗa ko hoore maɗa. Aan golloowo ko boni, aɗa yiɗani neɗɗo goɗɗo ko boni, aan mormortoowo, aɗa waɗoya ko boni. E kala sahaa, aɗa yiɗa aybinde neɗɗo goɗɗo ngam haalde ko boni e mum. E tawno aan hoore ma aɗa anndi a daɗaani, a laaɓaani ko ngonɗa e dow mum he ko alaa heen kala ko moƴƴi. Ko findinde e jeertinde, en njettiima e aduna, neɗɗo yo ɗaccu hoolaade. Kala kaɗa hoolo, hoolo Geno tagɗo ma, rokku ma nguurndam o sahaa mo ngonɗa. Saɗa rewa, rew Geno, njuula e annabi makko, ɓurɗo ɓurnaaɗo, mo suɓi. O wi kanko e maleykaaji makko kala, aɓe njuula e o annabi. E hey mon tago, njuula e annabi so ɗon njiɗi maleede. Nannga haaju ma, toppitoɗa galle ma, neha ɓesngu ma, mbelda e joom suudu ma. Moƴƴina koddigal, moƴƴina taarindi ma, toppitoɗa haaju ma, mbasa aybinde hay gooto e nguurndam aduna, ko ɗum woni fayidagal. Nde tawno en njettiima e aduna hannde, kala mo laarɗa jiiɗe mum, moosan ma mooso yonngo. Ɓernde ma heewi addude, oɗo ma taw ko neɗɗo cangarte, yo mi ƴeewndo mo. Sa ƴeewndiima nden yewtere weli tan, a natira mo e cukkiri, so ɓooyi njiɗa jamfaade mo. Aɗa haala yoga e konnguɗi makko, mbele heddiiɓe woɗɓe ne nana. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, so tawi ko ndimaagu dogata e meɗen, so tawi ko ƴiiƴam pulagu dogata e meɗen, so tawi eɗen innitoro diine l'islam, eɗen mbiya ken ɓiɓɓe jomen needi ne haaɓe e mbaadi peewal. Tinnoɗen, mboɗo ñaagi kala ɓi pullo to woni, kala nde keɓɗa ɓatake, walla kala nde keɓɗa audio, walla vocal, walla haala kay yoɗani ngarɗani, ene joofi ngam weññude, ngam aybinde. Tinno an on neɗɗo, ittu on vocal, momtumo ha laaɓa, woto neldumo hay goto. Cuura on kaalaɗo, cuura on kalɗo. Geno surma annene, janngo jam yama annene, wooda cimtowo cimtima, simta ɗum e mbaadi moƴƴere. Ala ko ɓuri bonde e baɗɗo geɗal bongal, goɗɗo rutti saktingal baɗal. Ko wayno mi waɗa audio, mi wadda hen goɗɗum, mboɗo nelda, mboɗo wiya ɓennine. Min fo e wadde ko boni, ɓenninoɓe ɓe kadi ɓuri wadde ko boni. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, so ɗon teski e hikka ɗo henna, mi wino mboɗo acca dente ɗe kala, holko saabino ko ɓenningol audio ji ene wonde nate, wona hunde yonde, wona ngarɗunde. Mboɗo wasi ɓiɓɓe fulɓe kala e mon kettiɗo audio, audio ne wonde natal, tinnoɗe woto ɓennine, hayso jomum wiyen ɓennin. Haqillaji men foti diwde ɗo henna, pinal men foti diwde ɗo henna, rendo men foti diwde ɗo henna. Eɗen gandi ko poɗɗen wadde. En mbiyama yen ndendin ngaluji men, ma hen école aji en jaɓani. En mbiyama yen ndendin jawɗele men, ƴeewen ardotoɓe dente men, keblen ɓe, ɓe mbawa kamɓe ne saktanden yoga e gueɗe payodinɗe. Kono moni kala falkisima. Kono so wonti ngare koynen, ngare mbeñen, ngare ñohen, ngare gadden konnguɗi caltiɗi less. E moni kala ne yiɗa nawde ɗum dow, ene wiye ko kañum addi ɗum, ko kañum haali ɗum, taw kadi alana ɗum gandal. Min to banggam ko ngakkude haqille, neɗɗo yo salo ngakkude haqille, yaña ɓernde mum, faama gurdam aduna, anda rendo, woni nate motani. So ɗon teski ittude natal neɗɗo piyaɗo ha ɓandu mum yaltini ƴiƴam, waɗa e nder dente, wadda hen vocal mum, wiya bandiraɓe ɓennine, oɗo neɗɗo jeeya ko leydi tel, o fiya ko leydi tel, taw ganduɗa an hoorema ɓenninowo, a ƴewtaki so tawi oɗon kabaru ko gonga walla wona gonga. Annene aɗa merni tan, aɗa ɓennina, goɗɗo ne ɓennina. Min to banggam so tawi ko nin jiɗɗen heɓirde gandal, ganden gandal men soofi, pinal men soofi, neɗɗankagal men soofi, en mbawa wonde yimɓe timmuɓe e nder ndiɗo henna mbaadi ndi jiɗɗen wuurde. So wona mbayloɗen, garten e mbaadi pinal, nde tawno mawɓe men ene kewi wiide kala kaɗa waɗa ardin hakkille. Kala kaɗa waɗa ardin haqqille, sa ardini haqqille a buɓɓotako, a ferotako kaake, a yanata. Kono hande mo jiiɗa kala ne merni, ne ɓennina nate. Motani keɗen kala en ji audio ji jahoji, yimɓe nan tan ɓennina. Ko hunde sofde yoɗani e men hay seeɗa kuntal. Jagga pullo hono ma, aɗa ɓennina natal mum, aɗa ɓennina audio mum. Min to banggam, so tawi ko ni woni rendo meɗen, mi yadata e ngo rendo hande, mi yadata e ngo rendo janggo. Tene kadi kala subaka mo Allah addi, mboɗo yatira caggal e rendo men, mboɗo ranka dañde sembe, sabu e aduna ne yaaha, eɗen ɓeydo finde, kono aduna ne yaaha, mboɗi e yoga e men ene ɓeydo ɗanade. Ɗoyngol cattungol, ngol alda e pinal hay seeɗa. Min to banggam ko hunde hersininde, so tawi natal are men ko ɓandu ɓoldu momte, audio are men, hay so tawi ko Sar Abdoulaye Sar haalata hen, geɗe cofɗe momte, kala ko wawi wonde momte, moni kala yo sur goɗɗo geno suura ɗum. Haala ka noon, audio ji jahoji, inde sernaɓe ne heena, moni kala ne ɓennina, ene ɓennina. Gonga wona gonga, neɗɗo yo rento, woppa ɗum ha laaɓa. An ɓenninowo a dañata hen haydara, an keɗiɗo a dañata hen haydara, so wona aɗa weltoro ɗum, aɗa weltoro bonande, teni Allah wi ko kadi e bonande kebbine moƴƴere. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ko wasiya ɓatake, Buuɗal yurmede feeri feeñe windere, yo gen rokku en ñalawma moƴƴo malaɗo.